assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, joomen sahaji en yaroɓe kadam toftortoɓe birdam, on mbiyama assalamu aleykum moɗon. ɗum ɗon ko noon tigui arti to wonno ala to yano, aadi biladi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e kala altine inchallah ɗo e télé men diaspora sénégal tv walla mbiyon ds tv, machallah ko télé kadi kollirogo pulago kala no fotirno. ko wona ɗum ko huufi micro o ko bani mon debbo sehil mon debbo mo wasa kodde mbayla, on woni Kadia Aliou waddu séri isaga hoot. ɗum ɗon banda men hande weɓata. ko wona ɗum ko caggal calminali eɗen jogui hoɓɓe wadɓe fayida ɓe fuutankoɓe foof jiyata belto. dendagal ɓi pullo biyo mbimi e wimami eɗen gandi so tawi daari hande oɗo gawlo jontaɗo gawlo joom asli walla mbiyen gawlo joom lasli, machallah on woni Demba Saly Farba Seck. so tawi en mbi Demba Saly Farba Seck enen foof eɗen gandi ma miijoji men dutto e Farba Saly bugal baɗɗo ko waɗi kadi ko waɗaka e nder rendo ngo. ɗum noon en mbiyat tan yo guene yurmomo yaafomo kanko Farba Saly bugal Seck. ko wona ɗum ko hande banda men en dañi koɗo e nder hoɓɓe, en dañi kadi gawlo e nder awluɓe, on woni Farba Saly Seck ko cukalel toksel joom jamanu baɗo golle payodinde e nder rendo ngo. ɗum noon bandiraɗo gorko min mbima bisimilla ma e télé men diaspora sénégal tv. allahumma salli ala seydina mouhammad. caggal ne jettuɗen jomiraɗo joom baɗe bawɗe e lamɗo mo lamɗo muɗum waɗani o. en juule ɓurɗo windere mouhamadou rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kala ko ɓiɗɗo dañinone aduna yo yettu jinnaɓe muɗum. en jetti nene, en jetti baba, en ñaganima bam men ceerno meɗen Seck Saly Bocar Jubbol, yo Allah yurmomo yaafomo kanko e dendagal maɓe juuɗe. amin. debbo pullo moƴƴo moƴƴiraɗo jogueniɗo pulagu konngol min mbima mba jarama. debbo pullo moƴƴo dareniɗo leñol min mbi ds tv mba. nde wonno noon hono ɗeɗo kaalirɗe walla ɗe jiyirɗe jeeya koko sebbinta leñol. so tawi noon aɗa jeeya e yiɓɓe daranade leñol ko foddema ara gara joddoɗa e ɗumen, saabu hayso wonani ni yewtidde darodirde e guiɗo leñol tan ɗum ko ɓeydare leñol. ɗum noon min gari min calmini denɗagal bandiraɓe laaroɓe ene o saaha kadi jogorɓe darude en fof e internet o. Demba Farba Saly Bocar Jubbol, konngol ne yeeso maɗa debbo. ɗum ɗon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, hande ko onon jiiri guite moon te kadi ko onon kedori noppi men. koɗo ɗon sikki ala ɗo e junggo men nano eɗen gondi kadi e gawlo e nder awluɓe, gawlo kadi gimmiɗo e nder galleji awluɓe mawɗi limteteɗe e nder Fouta. kanko woni lelɗo en mbimo Seydi Mbaye. ɗum noon bandiraɗo gorko tedduɗo min mbima bisimilla ma. ndeysan. so tawi en bismima gorko gawlo nanganɗo en nduɗo hoddu wandu fayida, sikki ala ma en gartoy e makko namdademo seeɗa, walla kadi kanko de wasata ko yiiɗi tottude rendo ngo. nde wonnoon eɗen gandi machallah wonko wone ngadi hen. ko wona ɗum ko so tawi en mbi koɗo men ko Demba Saly Seck walla mbiyen Demba Saly bugal Seck, gawlo e nder awluɓe mo dendagal awluɓe kala parnorto. Demba min mbima bisimilla ma, kono kadi amin jiiɗi andude hol Demba Saly bugal Seck. Allah jarama Demba Saly bugal ko goto jeeyaɗo e leñol fulɓe, kono noon peccotoɗo e hinde ngawlagu. jeeyaɗo noon e galle mbiyeteɗo galle Farba Baguel Farba Ngenaɗo, kono kadi ne notoro Farba Gallaɗo. matawde jeeyaɗo e ɓen galle goto gonannoɗo Fouta ene renano ɗumen gon woni munen hanki
ha fuutankoɓe ɓe jogue mabɓe teskuya mawɗo piili ɓe lefol mbaɗi ɓe laamɓe konnguli est ce que sabu ni Farba Saly Bocar Jubbol ngol lefol wonino e hoore mum e o waktu mo kaldeten woni koye hoore biyeteɗo Farba Samba Haba ɗo guijulon galleji ɗi ko hor koƴere ciloñ guijulon gueɗe emin jogui galle goto noon nena ɓundu koye on galle Lamma Binta goto gondunoɗe Farba Saly ko toon yalti ko Mamoud yaadunoto no Cheikh Oumar ko galle noon ɓooyɗo wondude e lawakoɓe hanki won wiiɓe galle o tellidi koye koli teŋella heddiɓe ɓe mbi ala farbaji ɗi kay jimi lamtoro duuɓi kewɗi jimi ardoji ɗi duuɓi kewɗi jimi kamulanken duuɓi kewɗi ɗum foof taw koli e koliyaɓe gara en lelɗo baɗi sa ruttitima e taarigue inde mamiraɓe amen ni ma taw hen wiyeteɓe jewul tawa hen kadi tase sa ruttima e Jolof ma taw toon guure mbiyete ko jewul tase en ɓe Bourba Jolof en ɓe ene keewi indeji mbiyete ko tase burgilenen ñillen burgilenen tan woodi wiiɓe ɓe kañumen gummi ko Jolof ayi waɗata ɗum ko ɓooyede e nokku kono noon bam makko wiyete ko Saly bamum Saly wiyete ko bamum Bocar wiyete ko Jubbol o ko Yero Hamadi Mahandi Paate Samba Jewul tase Seck sa ruttima to nene makko kadi ko tanum Dem Farba ko tanum Hamadou Oumuyel ɓenne kañumne nde almameɓe Fuuta ngari nde ceerno molle en piili mam makko o wiya Farba Bosa en mo guinniramo ko ñande ñalawma nde fiiletende ko nden jibinani on Dem Farba e Hamadou Oumuyel jiibimo e bam Hamadou Oumuyel woni bamum Dieynaba Banda est ce que komi tanum kadi sey malal laaya ko goto e seɗen mbawi wiide goto e lampaji awluɓe walla mbiyen hoodere wotere nder ngawlaw est ce que saabu nde Samba Guela jeegi heddi nde ko kanko artirno pucci Samba Guela jeegi ɗi omo kanko limtanno ɗum hamo wi latomo e ñalawma bilbasi ko neɗɗo bawɗo ngawlagu o ari Fuuta noon omo yette Keita o dañi rewɓe tato hen debbo yettete ko Sow o yettete ko Ñang o yettete ko Samba kala jibinɗo o rokka ɗum yettode yumum est ce que ɗum woni galle wuddu ciloñ ɗum woni mana oogo horkoƴere galle samsamɓe saabu babam wiyete ko Ila Mayram Gata Moussa Hamad Tiyabo sabbe sey malal laya jibina noon e on galle bamum jangguini ɗum ngawlagu gila no sukaɓe kewi wadde ni andi wonɗo mawɗo jooɗoto yiya ko woɗɗi suka daroɗo towi taw soynaki gila ɗo salete no jinnaɓe ma portu ma nde ni wone mawɓe a suusani wima waɗi hunde caloɗa hayso tawi a yiiɗa kono noon nde komin mbiyatno min mbat ko fodde amen nde wonnomo woppi ko tawi fof ma dañ ko wiya ko noon awluɗum ni goto e awluɓe woni Demba Farba Saly Bocar Jubbol Diaw Samba Joogi yaali Buggoje pecciɗo noon leppi ɗiɗi o yummune bamum foof est ce que ɗum ɗon bandiraɓe machallah hande de gandon télé men Diaspora Sénégal TV wonko nangodiri eɗen gandi e kala yontere altine inchallah eɗen jogui koɗo mo gandanɗa hoorema garoɗo taw kadi ko weltinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe kono noon mboɗo sikki tan dendagal ko mbaɗannoɗen ko foof eɗen gandi ko joomen sahaji en tan kewɗen adduɗo kadi eɗen foof eɗen gandi ko wawɓe ko mbaɗata ko gadduɗen ɗo kono hande ko gadduɗen ɗo koɗo e nder hoɓɓe ɗe nde wonɗon ko gorko gawlo mo gandanɗa hoorema mo fuuro foof jaɓani hande kadi so tawi oɗo gorko gawlo wayini eɗen foof eɗen gandi ɗum hawata en nde wonɗon haaɓe kewi wiide wat ko tawɗa mo waɗani ko tawa ma yennama hen ma majji ronki andude holto fayi Pulaar ruttido kadi wima so tawi neɗɗo ronki andude holto ummi yo yecciro caggal muɗum ma andu holto ummi so tawi kadi neɗɗo ronki andude holto fayi so ruttitima to wonno tan ma andu hol kañum
wadde mbiyen oɗo gorko gawlo kanko o jeeyaha e majjuɓe saaha o ruttito caggal ko jibinaɗo e ngawlagu mawnuɗo e ngawlagu wawi kadi ko awluɓe ɓe mbawi ruttiri kadi wawi koɓe mbawani mboɗo andi noon o yiiɗa wiyede o wawi koɓe mbawani saabu ko suho kewɗo needi caliɗo kadi ardirade o woni ho kono wonko Allah hokkimo hande enen foof eɗen gandi machallah wona mi fini tan mi ƴetti ɗum ɗon ko Allah waɗe makko ɗum ɗon gillane eɗen gandi kanko Demba Farba Saly Bougal koye askinde hoore makko wonno koye haalde hoore makko wonno kono mboɗo andi ɓoyata kadi mo artu haalande ɓiɓɓe fulɓe ɓe hol kañumen saabu eɗen gandi hande sebbe ɓe toɓe goni foof ɓerɗe mabɓe ɗe nana ndiwane nden ko saabu aɓe gandi ko gawlo mabɓe woni ɗo kono kadi mboɗo andi ñeeñɓe ɓe kadi keedata hen caggal fulɓe ɓe e rimɓe ɓe e rimayɓe ɓe fof keetta hen caggal saabu eɗen gandi Farba Saly kanko machallah ko puniɗo omo ajji tan e nder leñol ngol ko noon kadi o jibiniri ɓiyi mo gandanɗa hoore ma enen fof eɗen keftini ɗum to banggue kadi wonde ɗum puniɗo ajji e nder rendo ngo kala mo gandanɗa hoore ma dangodirɗo e makko ne heewi andude hol kanko sikki ala hen ala ɗo mbatten e duttoto e lelɗo mbayi lelɗo an jiimi kaɗa nangi hoddu kam beele ko bambaɗo jeeyi walla ko gawlo jeeyi walla kono luɓaɓe hen walla kono hokkaɓe ha joni aɗa jaabo min walla a jaabotama o jaabimo e hoddu he mataw de kanko woni lelɗo mbayi gorko mo Sinthiou Bambe so tawi en mbi gorko mo Sinthiou Bambe enen fof eɗen gandi ko awluɓe waɗɓe fayida goni toon Farba so tawi min mbima Farba ene wona nde taw noon gawlo kala wiye Farba comme no baara no baylo wirirte baara ni ɗum noon Farba min gartare ma e fannu mo gandanɗa hoore ma hande gonɗen ɗo koye yewtere men wiyetede Njillu men so tawi wiyama Njillu men noon eɗen gandi ko yillade e yilloyede ko adi eɗen naata e mbundi ngawlago hol Njillu ma gadanu yaltudema e dokku galle bamma yilloyadema rimɓe so tawi min namdi mama ñalawma mo gadiɗa wadde Njillu holko mbawɗa jabade ni Allah jarama min jillam ngadigu ummademi horkoƴere guelleje birom Demba Dogo yaade taw umminimi ko ngawlagu e on saaha komi suka gonnomi koye jangde wonno ko hitande 1994 mana e 17 walla hitande 1994 e mana capanɗe jeetati mana no didorno e jeetati eyyi taw mboɗo famɗi mboɗo yaada e babam mboɗo rondi sawdu makko min jeehi wuuro woto jeeya koye wuuro deniyankoɓe e seɓɓe ene wiye waali jantan gural suli buubu gaysir dewal sawlamu yero jaam kolli tengel waali jantan nawno min toon ko goto e deniyankoɓe ene fiilano lefol ɗo Mauritanie ɗo ne waɗa maire ay on gorko ni Allah rokkinomo wonde hay président e nder Mauritanie saabu nde mawuya waɗa kuddetande ko kanko lomti ha waɗi organisé élection ngaji on woni Mbari Samba Bakkat Sidi Konko Mbari Samba Bakkat garmi noon min gari waali jantange min jetti tan min naati gallo yimɓe ne keewi tan debbo goto ceɗɗo ene wiye takko daabi tan hefti sawdu Farba Saly donnomi ɗum o wi almudel joni de ya awa tan Baba Saly wi kam Demba mbimi naam o wi kam almudu mbimi mi andani o wi oɗo wiyete ko takko daabi askimo
tan mbimomi daabi ñaalel takko mburi siré mungi dewi ke malal buubu kuru sengano tan yummiraɗo ni joguino taabi tan o acci taabi o taabi o wi jaam o mari ko ɓi Farba Saly ɗum ko nden wonno ɗum woni laawol gadunol umadimi horkoƴere jaami gural Suli Buuba Gaysir dewal sawlamu gonmi toon noon e on saaha eɓe jogii caali ngooti woni ko takko maayo ɗo ayni ay ɗon ɗo woni ɗo less muɗum taarike ne haala e ɗo wi ɗon ɓe mbiyata ƴibbe waali jantange ɗo cowodiri leeli ɗum kadi ko taarik mawɗo woni ɗon sabu heewɓe lelinoma ɗon nde almami Abdoul Mouhammad Lamine Maɗ Abdoul Ali Hamme Julɗo nangodirno ɗon e Suli Buuba Gaysir dewal sawlamu yero jamma koli teŋella yimɓe hewɓe maayi ɗon ha awluɓe ne jima ɗo ƴibbe waali jantange ko ɗon cowodiri leeli caali mawfi nan ɗon mawɓe seɓɓe ɓe denenkoɓe jooɗo Farba Saly daro ene yewtana ɓe fodde 2 heures de temps mo haala tarik min mboɗo jooɗi to gonmi ɗon noon wonata sagom tan ko sortade mi yaha mi fijja e sukaɓe kono kala ne mbimi mbaɗa yaho ñoƴƴami hen tarikaji kewɗi debbo pullo ko ɗon nanno e hoorema andi kala ko naate e hoorema guila ka suga tan kewɗa ko mawnide hen ndeke ɗum foof koye jangde e o jeeyano eyyi ko ɗon woni laawolom gadunol umademi guelleji birom yaade taw yaltinimi ko ngawlaw ko wona ɗum ko nde Farba Saly fiilete mawɓe galla men ɓe fof andi goto sene fiile e galle Farba ɓe ndendinan mawɓe ɓe fof yeehe durgol Fuuta Tooro mana Laaw Ngenar Hebbiya ha Damga fof kala ɓundu ɓe mbaɗa durgol nden kadi Allah rokkinomi wune yaadude e mawɓe galla men ɓe fof ɗum fof mawɗo o wonno koye jangguindemi ko ɗin woni mana jillam ngadigu kadi wonno nden ko nden min gadimi askinde neɗɗo darde wiyademo kaari dibintari ko heddi ɗum ko kadi koye même voyage nde jettimi waali jantan ne weeti sa yeehiɗo waali ɗo galle goto mawɗo ne wiye galle lobbuɗo jaajaɓe hewɓe ko ɗon jalti tan emin jooɗi tan suko goto ne wiye Kalidou Seydou Aljuma omo jogui bottari makko tan babam wi he askin o ko giƴi taw koɓe tolnodirmi ko on kadi gadimi askinde o gaskinmomi ko juuɗe bammo ko wimo juuro o wimi ala kalis bammo ko itti kalis tottimo onne ha hande emin nangodiri no feewi ko gunde woni jillam ngadigu taw manana didorno taw ko ngawlago nawi ɗum noon konngol ne yeeso maɗa ɗum noon ko noon tigui bandiraɓe ko oɗon keɗori noppi moɗon hande mboɗo andi tan mum foof ndeysan wonko wone ɓerde mumen pular noon ne heewi wiide wonde suh hatta wonde joom gueɗal wonde suh kadi hatta ɗum fewjande mawɓe hande oɗon kono eɗen fof eɗen gandi machallah ko waɗi fayida ma dañi e makko e nder gawlago woɗa andi sinno saago bandiraɓe ni taw ko heure uji ɗiɗi gonten ɗo e wadde ɗum kono noon no pular heewi wiide ni tan seeɗa ala ko barke woodi hande eɗen gandi so tawi en mbi jillu men te kadi jilliɗen ko gorko gawlo baɗɗo fayida joguiɗo gueɗal e nder gawlago ittanaɗo kadi foddeji mum e nder ndimago foof no fotirno walla mbiyen e dendagal leƴƴi fulɓe kala no fotirno mboɗo andi hande ala jeeɓowo DSTV mettina hande ala jeeɓowo yewtere men jillu men wiye yewtere nde waɗani wune ala machallah en jeehi kono hande wonto jippiɗen walla mbiyen wonto gonɗen nde wonnoon to gonɗen ɗo ne tiiɗi fuurankagal gawlagu eɗen tiiɗi fuurankagal nde wonnoon koye fina tawaji meɗen jeeya kono noon Demba hamin jiiɗi toƴƴinamin dande seeɗa nde wonnoon so tawi a toƴƴi dande eɗen gandi dendagal leƴƴi fulɓe kala mbiyen tan kala ko welanno e muɗum walla kala tan to wawno memde hande wawa fofde no haalirta ni fofat Demba toƴƴen min jarama leɗɗo fenomalal nanga
kaydiɓe jooro sammen nayo kaldo ceeɓe feɗeli andi kala ko jiiɗa awluɓe ne luuka walla ne jima ko ɗum haala awluɓe noon ne jogii ko tubakoɓe mbiyata langage codé alay sago gawlo walla ganduɗo ngawil hoɓɓita ɗum nde yimɓe ɓe mbawa naftorade awluɓe keewi so gaare neɗɗo mbiya ala gayna ko ɓe mbiyamo mbaalu wuuro ñangguiri ladde lelɗo penda malal aɗa andi kinde men nde hay goto e mabɓe jasani aɗa andi pulago ala foof ko menno jiggoyade lelɗo penda malal saabi kinde men ɗe ni ko hinde foof notorto ko golle muɗum baylo o wonko fewnon tami wonko fewnanmi baylo o mi luukata mi haalat beele yimɓe paama ko luukete ko holko woni holɗum ko holɗum nden so tawi ruggiyankoɓe naate wuuro tan pelli kefti nayyi hanka dine gaynako o arti wuuro ga wi paame de ruggiyankoɓe nawi nayyi wuuro on ñalawma de manana didorno gorko pullo o walla gorko ceɗɗo o ɗanota ko ñande muɗum ala ɓe kalnata ko farba daro damara galle pullo o wiya mboɗa namdo holmo namdoto jambaro jahowo mo fallata mbarago mo ñaldata e kawayde o wi mboɗa namdo paama noon kofoje ɗe dilli furnangue wuuro emin namdi jooke jala jalowo jagga ndimangu emin namdi gorko dadotoɗo taw so ladde sumi ɓe mbiyamo sagata jala dado nguura e dadugal aɗa ƴakka ɓiɓɓe leɗɗe aɓe wiye ko goro on woni beñu ganna ɓe mbi beñu koye wuuri tan kedde warade emin namdo pullo mo mbangu kange mo yekeje harira naatirowo e wolde joorijo jaltirowo basibu diddowo temedere e wolde sappo kattanayni tan ilo yeludu tan sambo ilo ñaabina dimo denɗo ñalaɗe ɓe mbiya noon pullo fof ummi koye doga ko dimo denɗo ñalaɗe saabu doga woni pullo mo ɓulli ɓiraɗam fayalu nebam pullo mo yanata ma ɓawo kirani wona nani awluɓe jaɓani woppude hay yinde hotere telude tan jambaro o heewi wiide ko bifet wiye mi yalti baara jagal janggo komi gartirowo nayyi ɗi maaɗi garti walla mi heddima e wolde ayi on jammo ɗanota ko o walata ko heɗade goloje ɗe ne teeɗo andi so tawi nangue muti tan manana didorno ñalbi jiyani mana nayyi ɗi gonata koye hunde o ɗanota ko ñande mum kadi yimmo koye bammakko fof o ɗanota ko so weeti o daro tan baylo o addanamo fetel wiye min komi tan ali birane sawo jigande seyfullami min woni mabu helilano yooli gawƴo waggula hootaji min memama noon o wi min woni tafowo karlowo kaaƴowo nanguɗo jamdi watti falla tafi mesalal suuɗi jara mata anda ko min woni tuɗɗo tuuso banno ibrahima o wi mata anda ko allah tagui baara kono ko baara tagui jamdi o wi so tawi ne laaɓi hakkude pulago e mbaylago ko gonga o wi beñu ganna nda oɗo fetel sa yigui ya arte dow jaam tan sakke o ummoto wiya min komi tan guɓa e paate leele daali safuura samba ibrahima fawil il kawti wala il ibrahima min woni tan ñobboru mo ñobbade cawɗi an ceɗɗo walla pullo dariɗo e keerol ndimago en haɗi jasiri lumbude o so tawi ene laaɓi min komi mana tawnum lambal darami walla so tawi komi tan taboure ibrahima e walal ibrahima oɗo mana e oɗo boccoraɗo mo pewnumi e mana oɗo hirke mo tundumi sa waɗɗimo e dow makko ya artanam ɗo ya barke jonggu andi noon kuutankoɓe wonko jogui e nder munen ene tiiɗi ha ɓuuri jiidude yumma e baaba aɗa andi ko holɗum ɗum wiyete ko jonggu arode maabuɓe ɓe kañum nen oɗon gandi kañumen cañata wutteji moɓe ɓornotoɗi foof ko ɗum mbimami nane kinde men ɗe gotere hen foof ene woodi mana ko Allah feccani ɗum wadde nden hay awluɓe
soɗen nanga ɗo subalɓe ɓe mbiyata ko yeri mayam mo yara deɓele mo bacca balamaji soɓe tacca maayo ɓe mbiya pari o caa Allah jeeyi maayo kono ko cuballo jeeyi laane a sattu lumbude kono a sattu yoolade ɓe mbiya samba soldu nelɗo gaɗa maayo mbab jarla e garlaɗe gorko e gallaɗe pari o caa tan hankkadine gawlo o luuki ceɗɗo o walla pullo o waɗɗo o yaada e gallunke o yako abbo nayyi gueɗe ko ɗiɗi so heddimo hen inde makko majjata maytata nde wonno noon ko ɗum woni ko awluɓeɓe mbiyata yeeyi wonki wonki bonani inde heddi Elhadji Tidiane yo Allah yurmomo yafomo o wi ko waɗi addi haali ko golle gaɗoto haala wattino eɗen keewi sen kaali ha ɓooyi tan nodden jeunesse o yooɓe dutto e defte mawɓe men winduɓe ɓe Ndiaye Seydou Amadou en Teen Youssouf Guèye en Yero Doro Diallo en woɓɓe Farba Sall en fof bindi jaɓani woppude gandal majja mawɗo noon Murtuɓe Diop yo weelu Allah wone makko onon wonɓe e duɗe jaaɓi ha tirde ɗe école aji français ɗe Farba Sall wi so bamma nangge junggo ma nannima école français o wiyatma ko yoltu hujja ma so tawi hujja ma yoolaki jolta hujjaji bande en wadde so tawi hujjaji moɗon joolaki jolte hujjaji bandiraɓe moon nangge ɗeɗo defte pireɗe joguiɓe hen moye yo mbaɗa ɗum film aji mbaɗa ɗum théâtre uji gandal nena e nder majji ha nde wonno aɗa wawi joɗade tella tan aɗa yeeɓa Alexandre le Grand cikka mata en ngala hono makko koli teŋel en Alexandre le Grand ɓurani ɗumen mawnude almami Abdoul Mouhamad Lamine Mar Abdoul Ali hamme julde en ɓurani ɗumen mawnude timore waliyaɓe o ɓurani ɗumen mawnude Adama Elimane Siré Demba Samba Ali Moutar Samba Demba Aljumaɗo Halwar wogoto wogo wuuro wotto joom sar tello jangga riwaw koɗo wuuro Saly faraji wuuro Allah sara debbo pullo min ko ɗum ɗo woni luha ngam e jillu meɗen mi rokkuma konngol kadi mi hettoma mi ƴeewa hol namde nde gaddata so Allah jaaɓi jokkene haala batta men ko ɗum ɗo woni ko mbiɗomi ko gawlo puniɗo jamɗo kadi rendude e bandu men ko cukalel towsil kono noon eɗen gandi gandiɗiɗo selli machallah kanko woni Demba ɓinguel Saly Bougal Seck banda men on jii ko haali ɗo ko caggal nde sebɓe ɓe on nanni ɗumen fulɓe ɓe kadi walla mbiyen leƴƴi men ɗi kala o nanni ɗumen wona dimo wona dimaji moni kala o heeɓi tottude ɗum fodde muɗum e nder leñol ngol ala komin jogori namdadema so wona namdal hankkandiri e nder famille walla namdal e nder galle walla mbiyen namdal e nder endam hande no bamma ligginiri gawlagu nguni hande no bamma irinoɗi e dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala no potirnoni hande no bamma jogori saaha e nder gurdam jogui saaha kadi e nder mayde mum nde wonnoon eɗen foof eɗen gandi Saly Bougal o wiite ko wirnima walla ko foftima kono o maytani e nder leñol ngol sa nani mayde tan woni maytude e nder leñol he kono noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe jaɓani o mayta e nder leñol ngol nde won noon ko kanko liggini ɗum hoore makko omo suusni hewɓe omo fellitani hewɓe omo totti kadi hewɓe foddeji men ha timmi e nder leñol ngol wadde so tawi en joddima e ɓiyu eɗen jogui fodde namdade gurdam mabɓe e nder famille o walla gurdam mabɓe e nder gawlagu kamɓe wirnade ɓe Saly Bougal beele ala ko majjiri ɓe seeɗa walla ala ko fayidi ɓe hen seeɗa beele kadi toɓe goni ɓiɓɓe Farba Sall ɗo moni kala ne andi bamma wonto darino ko tiiɗi ko gandanɗa hoorema aduno yeeɓa ɗum hen beele onon hande oɗon jogui ndeɗon darde saabu so tawi namdama oɗon jogui ndeɗo darde ma wiya aha aɓe jogui kay ɓeyda noddi oɗo ari kono noon fellitande kadi dendagal Farba Sall ko yinno wadde acci ko
beele e nder moon oɗon continue ɗum walla e nder moɗon kadi hannde onon fof oɗon nganndi wonko Farba Saly fitti haa laaɓi ndewɗon heen beele hannde continue mon ɗum ɗon ne waɗe mon caɗeele walla alaa e mon caɗeele beele ɗeɗon geɗe fof ɗe bammon liggini sahaa o won nafoore ne jiiɗon heen walla won teddungal ngal keɓɗon heen walla hol foddeji ɗi nganndanɗaa hoore ma onon fof oɗon nganndi ɗum ɗo ko ɓii Saly Bougal Seck woni ɗo ɗum ɗo kadi ko kanko foti jeyde ɗum ɗo nde wonnoon bammakko wonko liggini leñol ngol sa yi namdal ngal juuri mboɗo anndi fof tan so yihiru maɗo ko firtirte gotel gotel kadi saɗa haala heñaaki nde wonnoon min keppanani ma gurdam leñol mum eko bamma liggi ko ko adi fof min mbiyatmi ko alhamdulillahi andi wonko neɗɗo yiɗata haalde ko ma daña no haaliri ɗum nde wawa haalde alhamdulillahi rabbil alamina Allah ne rokki min won needi ndi Farba Saly jinnaɓe amen rewɓe ɓe mbaɗe amen andi noon haaloɓe ne mbiya suko kala ko waɗa mawnida heen mawɗo kala ko waɗa e mum mayda heen minen noon so Allah minen galla men sa ari kala yimɓe rewondirɓe ko giƴiraɓe sa naati galla men sa ɓurani wowde galle o a wawa andude jiiduɓe heen yumma e baaba ala so wona kay ɓuuri wowde galle o nde mbawa andude ko kaari jiidu yumma e baaba ɗum noon jinnaɓe amen rewɓe ɓe e Farba Saly mbaɗe amen ɗum Allah rokkiɓe kadi ɓiɓɓe mabɓe mawniraɓe amen ɓe min tawi ko kañumen fof ne mbaɗini no gondi minen sukaɓe min gari min ndewe tefere mabɓe ɓurɗo mawnude galla men o apo galla men o wiyete ko Mamadou Saly hay lawol gotol o meeɗani ummanade hunde tawa o tintinani min goto e goto ha yetti e ɓurɗo famɗo duuɓe o ala hen fof mo yawi no Farba Saly wayno ni kanko ko noon wayi yimɓe hewɓe kulanino min nde Farba Saly yalti aduna kono noon Allah yettama Allah yettama no feewi min jogui ko gorguiraɓe nayo hay lawol gotol min meeɗa finde subaka e galle amen min jii jinnaɓe amen ɓe no nangodir ɗum meeɗa wadde kadi ɗeɓi wade koko rona ni ay Farba Saly nden o e gallamen mawɗo ɗo Fuuta ɗo omo joguino babiraɓe nayo e ɓene ne jogui waniraɓe rewɓe jeeɗiɗo ɓiɓɓe jubbol ɓen fof kanko bammakko wonno afu kala ko bammakko taƴi ko hen ɓe ndewata no waade miñuko en ɓe ni ko noon bammakko heƴƴodirno e miñu men ɓe kankone o mawni o ƴafti seeɗa tan o nangi fof kamɓe fof e wonde hewde ɓe ko hirande wotere ɓe jogino ko galla men mawɗo ɗo gilo ko sagata fof o nangi o heɓɓiti ɗum no bammakko heɓɓitirno ni on formation o waɗe amen minen galla men min ganda kaari waɗani min mi watta ala kala kawrude hen ko ɗum waɗata ko ɗum woni ko foftini min emin jetti hen Allah noon goto e mabɓe fof ene andi hoore mum goto e mabɓe fof ene andi ɗo daroto goto e mabɓe fof ene sali ko Farba Saly salotono ene jaɓi kadi ko Farba Saly jaɓi ɗum on formation emin mbawi wiide min jetti hen Allah no feewi o waɗi amen ɗum e wallude noon jinnaɓe amen rewɓe saabu soɓe ballano ɗum wawa heɓde ɗo hen wonno ɓiɗɗo ne ɓaadi yummum wone mabɓe Allah ne waɗi ɗumen ko ingénieur uji mino e mawnam goto ne wiya Farba Ndiogu ko minen mbaɗi ngawlaw kono heddiɓe ɓe fof manano didorno ko patron ŋeɓe mawɓe machallah yo Allah yewɓeyde donc minen heddiɓe ko minen goni ɓe Allah rewniɗo lawol ngawir ga kono noon kala koɓe mbaɗa e aduna
manana didorno koye amen ɓe joldoto ɓe jewtida e amen min ƴeewa holno foti waade kadi hay haqqille goto ɓe jawaki ɗum Allah mi rokki min ngal ɗon kawral emin jetti hen Allah ɗum wonno mi sikku ko namdinoɗa mi anda noon so tawi wonko manque e jaabuye he kono kam eyyi no mbiɗen ni banda men machallah heddi ko jehen fannu mo gandanɗa hoore ma to banggue bamma no liggirini pulagol e no liggoniri gawlangol beele onon oɗon gandi on tottirama hen fodde moon walla oɗon gandi kamɓe won toɓe nangi on to tiiɗi toɓe nanguno jinnaɗo gorko Allah moni seedi minen ko minen jogani leñol ngol ñamande kono kangol ngol alana min ñamani aɗa andi holko saabi ɗum min cikka mini Farba Saly ko mawo maayo ɓeydi yiɗede gonga kay soɓe belama ɓe mbawi wiide ay Farba Saly ko baaba goto e babaji leñol saabu goto foof ena farno romo wone banggue ko bamum kala sukaɓe fulɓe kono minen to banggue momin pecci to ko leñol ngol rewata min ñamani kadi min mbawa yobdeɓe nder ñamani kono noon mamin ƴeewa kam nangude ko tiiɗi koɓe ñalmi min ko ha goto e mabɓe darata min wiya injam oɗo de wona bamum ɗum de kam ko ɗum woni komin kuɗorto minen woni ko weɗi min tan taw kala darɗo min wiya oɗo de kam nena ƴeewa etade yaɓɓude felo bamum woni yimɓe noon ko Allah tan addata ɗumen mbaya no mbayi ni kono noon sa tawi e galle bama ko moƴƴi sa wawa ɓurnude ɗum wanno ko tawɗa ɗon ko reen emina gueto rende ndaw ko weeɓani noon emin ñaagui kadi leñol ngol duwaw soɓe nduwi min Allah jaboro nde wonno min gandi yidde mabɓe no woɗɗe Farba Saly ɗum kam so Allah mi wiyani yobde aɗa andi woni yoɓata ko joɓateɗo ko dewateɗo ñamade minen ko leñol ngol rewata min ñamade kono minen min ndewani leñol ngol ñamade neɗɗo dardade ma tan wiya bama ko moƴƴo ko ɓeydata ma ko ɓuuri 1 milliard ala gañjo wiyeɗe jinnaɗo muɗum ko moƴƴo donc ɗum ko ɓeydare amen ene rokka min cuusal ngal ɗon cuusal ngal ɓe nanata e pittali amen ko ngal cuusal tagata min wadde galleji ngal cuusal tagata min wonde yimɓe rimɓe moƴƴuɓe ɗum noon min ngala jewde mabɓe on tan ɗum wonno konngol ne yeeso ma ɗum ɗon ko ɗon tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam joomen sahaji en yaroɓe kadam tuftorto birdam oɗon gandi hande yewtere men jillu men ene addi ko waɗi fayida e nder galle o hande saabu so tawi en mbi Demba Farba Saly bandam enen foof eɗen gandi ko neɗɗo mbaɗɗo fayida gadduɗen ɗo ko wona ɗum ko Farba minen amin jiiɗi nande dande ma seeɗa beele a janggani ɗum to ko mabɓaɗo seeɗa ka mabɓa kono hande a yahan a waɗanani min hay dande wotere min waɗo dande waddani min nana dande ma seeɗa kono amin gandi hande dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof aɓe belti nde taw noon ko moɓe jiiɗi yiide ɓe jiiɗo kono noon eɗen gandi e kala saaha télé men diaspora Sénégal TV ko ni tan heewi gottirtoon e kala saaha e kala altine eɗen gadda ɗo jontaɗo leñol so tawi kadi en gaddi ene naata e nder ɓerɗe ɓe gandanɗa hoorema ko hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe diaspora Sénégal TV so tawi en mbi diaspora Sénégal TV noon en calminat dendagal wonɓe e nder leydi e caggal leydi no kewmi wiide ni tan kala mo limti juuma walla kadi jutno ɗum noon en calmini kala darowo en ɗo e diaspora Sénégal TV Demba so tawi hande konngol arti e maɗa holko min jiiɗi namdadema ndo holko jiɗɗa min namdoma ka namda ha walla so tawi konngol artema holko mbawɗa wasiyade bandiraɓe walla hol konngol ma an faade e nder rendo hande mo gonɗen e dow ko adi mboɗo wasiyo bandiraɓe awluɓe ne kewi wiide Cheikh Oumar gawlo Fouta hani fuɗɗorade ko Oumar yo lelɗo fenno mala ngol ɗo leɓol jeeyi ɗum ko kodɗo Adama ilmantire Demba Samba Ali Moutar Samba Demba Ali Jumaɗo halwa
on ko malorteɗo so tawi fulɓe jooɗima e plateau ne ndu o yo kaalen haala Cheikh Oumar. ceerno Seydou Ousmane Moutar Samba Ali Moutar Samba Demba Aljumaɗo Halwar baban Cheikh Oumar buubu Fatimata buubu Seydi Diang Jobbo Ibrahima Demba Camɗo Halwar baban Cheikh Oumar on woni wogondu wogo wuro wotto joom sar tello jangga riwaw koɗo wuro Salli fana joom wuro Allah sara koɗo mo damdi hottinta Samba heewani leeso heewi ladde ay lelɗo pende malal nde o noddi adi notade ko Elimane Guédo Alpha Amadou bamum Tijjani Alpha moɓe mbiyata hela hombere fooga lekki wiltina cate ɓe mbiyamo Abba Tijjani on notimo Cheikh Oumar Farba Salli wi ko torodo mo kaddungal ɗiɗi wo ñaamoy kurus nano e taltali Samba jagginta dadiɓe ɓutto latalo mawno hoore mo rondaki bandu ñene ñooro mawgo yana sewko ene dari condi ndi ne feccewmo tawi ko kurus so ɗum ɓenni ndewnen hen almami Abdoul Mouhamad Lamine Mad Abdoul Ali Hamme julɗo rendunoɓe mbaɗi état islamique diwnoɗo safalɓe hoore wendu ngalam ha manana didorno bakkel fo kanko nangi o wi ko dande ko wotere ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah o nangodiri e damel Hamadou Ngone ñande wolde fungoy ñande mun Fouta fo notimo ay biyeteɗo Ali Dundu secrétaire malaɗo Toumi Ibrahima Mamoun Abdoul Bogar o notima almami Abdoul Mouhamad Lamine Mane sire dara Demba ɓooyo coyo dara ndumɓe Birane Samba tenten ganna e keje jobbo tafere bungo jeeri noti almami Abdoul sire Demboru Gallo Samba Siley Ali ndatto Elimane Bawura Samba Mawdirella jeeri bungoɓe noti almami Abdoul ay ɓiɓɓe fuutankoɓe jeeyi wonki munen sababune diine sire Boubou Yettum notima almami Abdoul tan yimɓeɓe mbimo an almami an de ɓe seɓɓe maɓe parwi ay ɓeɗo sire en ɓe foof keddimo e wonde bungoɓi o wi aha ko noon ɓe parwani ɓe mbaɗoto ko condiɓe cuusa mayde ko noon tigui ɓiɓɓe garmeɓe mbaɗata on woni bajjo paɗel Boubou Malick Racine Boubou Hamme julɗo kan o dippori ko alkawri o jabtori ko suli Boubou kanko fooli o fooli barak o fooli laamu barak o fooli ndummen cagan on hemno wadde état islamique e nder Afrique ɗum foof kanko e ceerno Souleymane Baal tan Mamadou Ibrahima e Samba Ibrahima e Demba Ibrahima e Bougar Ibrahima min wiyatamo nde o dikki dimaɗi sadiɗi dimaɗi ɗi jollan donki jabbude gulle fetelaji ɗi gumna natti awde janale ay Baal awdi laana ɓuural tacciniri Fuutankagal o wi ñiɓe potal Fouta ɓe mbi holko woni potal o wi kala ko jeyɗa jeyneɗa kala ka jeeya curoɗa hen kala ko ndendeɗa kaltiriɗa ha kawriɗa on woni ceerno Souleymane Racine Baal somi gayni mi rewna hen mbajjiri Fouta on guila e guila kañum rendinno mana laamuji Fouta fof ɓe mbimo an holno mbiyeteɗa o wiɓe satta jiiɗe so waddi hen gandal wiyete ko seli tigui enen mbiyen sati yiifi gafa ko noon sangal de wayi ngabba jeeri wiye jaasa tello yime gayna waalo hayde koli haaɓe faren weeto duppi Elimane Pete kanko ɓe mbiyata itti kumpa e gajaga woni undu ɗum foof koli nanguno wattuno ɗum e nder Fouta toon on woni bajjir Fouta ɗum ɗon bandiraɓe machallah eɗen gandi hande no kewɗen wiide ni tan eɗen jogui koɗo e nder hoɓɓe Demba so tawi min namdimama ene wawi hankkandi ni yewtere nde ko are naywude wayata joni mintaji men gasa kono mbiyata ko noon ko weeli gasata kono ɗum ɗo kam en portat tan ƴeewen no gasdirɗen nde wonnoon en kastani mum kanko Demba Salli Farba Seck hamin kewi nande ne wiye oɗo ko gawlo ñeeñɓe oɗo ko gawlo seɓɓe oɗo ko gawlo maccuɓe walla ko gawlo subalɓe
holko saabi mbaɗɗen pecce e ɗiɗon leƴƴi e ho adduno ɗum e holno ɗum wayi hanki ha hande holno ɗum wayi hande. Allah jarama namdal ngal waɗi fayida no feewi so Allah andi nani mi wino ɗo kala hinde nde jiiɗa e nder renndo fulɓe e nder leñol meɗen awluɓe jaɓani wokkude hinde nde teela nde wonno noon hay hinde wotere jikku mum jaɓani teela saabu kala hinde nde natɗa e nder fulɓe cikkata ko kañumen golli ko yowɗata e fuuta ko fof te ngawlagu arduno e renndo fulɓe ko beele golle tiɗɗe so mbaɗama mantode waɗe hen holko saabi noon nde ɗon mantode beele aroyoɓe caggal ɓe soɓe gari ɓe tawa won koɓe keddana ɗo ijam kaari waɗi ɗo i minnede kaari ko tana mo ɓurani mami ƴew wadde hono ko waɗi ko ɗum saabi noon taade noon golle ɗe koye kinde ɗe foof alay saago awluɓe ɓe pecco sa woni seede a feccoto a wonata banggue goto wiye ɓe awluɓe Seck ɓe gona awluɓe mana ñeñɗe ɓe gona mana awluɓe subalɓe ɓe gona awluɓe fulɓe ko ɗum saabi nde wonno en kaali ɗo naane goto e mabɓe foof ne jogui cinkal ngal awluɓe cinkal ɗum ay ɗo joni gawlo mana ñeeño walla gawlo ceɗɗo no naatirta ni so tawi ka ganduɗo awluɓe tan aɗa andi goto e mabɓe foof jomum hayso haalani indi mum so naati tan aɗa anda ɗo oɗo kam ko gawlo ñeeño woni ɗo ɗum noon ko ma mbawa andude gawlago nde ganduɗa ɗum wonno noon kamɓe foof kala hen mo natɗa taarih mum aɗa wawi haalde fodde yontere taw a gaynani taarih mum ɗum kamɓe leƴƴi men ɗi foof noon kadi goto e mabɓe fof heeɓi nangue mawgue leƴƴi goɗɗi ɗi ɗowi e less muɗum matode wona joni en kaalino politengel kañum ko tullo deniyanke heeɓino nangue rendini laamuji fuuɗo fof ko adi omo ara seɓɓe ɓe joguinoma farmbal en kamɓe foof won mana koɓe kalfuno koɓe jimno ayno politengel ɓenni nde wona ko almami ceerno Souleymane Baal en almami Abdoul Gadir en gaari gaddi état islamique nde ɓenni nde nde woɗere mana tubakoɓe naati e men tan Abdoul Bocar en goni résistance hankkadine gaari jaggue munen ɗe gaynde jaggu en mana Sam Pendel en woɓɓe farmbal julde en farmbal Mamoudou en gaari mbi kaɓe tubakoɓe ayi wadde nden histoire ko kinde ɗe foof ndendi mbaɗi tarik ko ɗum tagui gawlago wawi tan ko feccade kala yimɓe jogo awluɓe munen ko ɗum saabi feccere ko noon tigui bandiraɓe ko enen kedori noppi men moni kala dañi famamuya holko saabi leƴƴi ɗi en fecci e nder awluɓe saabu eɗen gandi gawlo ñeeño ne woodi gawlo sebbe awluɓe subalɓe kono noon ɗum ɗon fof e waade noon Demba mi heewani yiide kamɓe awluɓe haɓe kafta e majjum walla haɓe gambodira e majjum walla haɓe jogo caɗele soɓe pottiri e nder rendoji a wawata ɗum ɗon ni andude an dimo walla ñeeño jokkere enɗam nde ɗon eyyi so awluɓe so kafti e nder munen tan mbaɗi ko jeeya woɗi nde wonno noon ko hinde wootere suɓade yo ren kinde ko hinde wootere suɓade yo ayun kinde nden noon wadde gawlo tagirago yo jokkere enɗam ayi ƴewtan ɗum ko gawlo woni so tawi beela dawi neɗɗo baɗanowomo so yiyanima mettina wona heeɗima haala ka woɗi beela makko dawa kanko waɗantuma o yiyanima o mettina aɗani kay an wadde tagirɗa ko jokkere enɗam wadde nden so tawi a fotte gawlo bande on kadi sababude ɗum o mbaɗani ko mbiya ɗon kadi awluɓe wona ɗum ni aɗa yiiye joni hakke awluɓe sappo ene debbodiri taw ko goto woni gaskinowo kono so dañi kala ko dañi kanko heddiɓe peccat hakkude feddu hay so tawi ni mawɗo goto nana e mabɓe ko kañum ittante gueɗal mawgu kanko gaskinɗo kadi so hawri ni o resani o feccata ko ni ɓe jeɗam mo hay so no kanko askini
minen ɓoyani komin mbatte ñamde kalis ñagude ndeysan saɗa jangga a feccotako sa resani so yiiɗi ɓuura daɗa aduna o foof sa ñaguima feccotako a yeɗen ɗum fof ko jangde tinnare beele mbawa jokkude enɗam kala nde tawɗa mawɗo a ittana ɗum gueɗal mawdu ɗum woni ngawlagu taguira ko jokkere enɗam wadde fodde gawlo tan ko jokkude enɗam ɗum noon bandiraɓe ko eɗen kedori noppi meɗen te kadi so tawi o haali ɗum kala tan mo gandanɗa hoorema ɓi fuutanke ene wawi settade ɗum ɗon kam ene woodi e nder awluɓe saabu so tawi en mbi gawlo mbiyen daw belɗo ƴiiƴam so tawi en mbi gawlo mbiyen daw bawɗo jokkude enɗam sen mbi gawlo mbiyen daw bawɗo weltinde fittani nde wonɗon a wawa yiide gulali gawlo ha tawa ɗum e sunare ala kala to gawlo ala welani kadi kala to ɓe ñalli jamde ñalli ɗon kala to ɓe mbaali kadi aussi jamde waali ɗon en tout cas enen leƴƴi fulɓe en mbawa yobde gawlago saabu ɓe mantat ɓe jennata enen foof eɗen gandi ɓe cinkat ɓe pewno taw ɓe bonnata wadde so tawi en mbi dendagal kinɗe pecciɗe e nder pulagu moni kala ne tittori ko woni ko gawlagu heedani hen caggal yooɗiɓe gawlagu aɓe keddotiri fina tawa hanki aɓe jogui fina tawa kadi moɓe tawi hande te foof ɓe mbawi rendinde ɓe joni saaha mabɓe sa yi gawlo tan sikki ala taw ko ɓi gawlo a yi gawlo aɗa andi signature pulagu nene e makko saabu eɗen keewi yiideɓe e bornule timmude eɗen keewi yiideɓe e nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ko payodindi te eɗen gandi ko tiɗɗa junggo mettuɗa ƴiƴam ko foof sa yi gawlo tan a welto te sa yi gawlo tan a hokkamo holko dokkirtamo jikku moƴƴo gonɗo e makko neɗɗagal ngal o ari o fawema te aɗa yiya neɗɗo taw gandanɗa hoore ma ala ko jogui haydara kono gawlo wiyata min mantanmi tan ko joguiɗo ala kala kewnuɗo ɓe dokkat ɗum fodde mum ha timma kala kewnuɗo ɓe dokkat ɗum gueɗal mum e pulago ha timma te en meeɗa yiide gawlo falti ɗo ko heewi tan dañanmi mbeɗa yaha toon ɗo ko seeɗa dañanmi mi yahata toon en meeɗa yiide ɗum e gawlago ɗum noon en duttat teddugal dendagal gawlago kala Demba yewtere nde nde nayi hankkadi ni sikki ala en ƴeewat uddude yewtere nde ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sihil mon bani mon debbo mo wasa kodde mbayla on woni Kadia Aliou waddel walla mbiyen wasa kange wasa dimaɗi wasa sagataɓe worɓe dariɓe rewɓe jambareɓe yaaduɓe e jamanu kono noon kadi so tawi mi haali ɗum ɗon fof mi yejjitta joom gallam sihilam dusɗomi ɗoftuɗomo e kalfannuji on woni isaga hot isaga Mamadou Bocar Moussa Bocar hande to awluɓe memi koye men gaskinɗo minne mi askirɗon min woni Kadia Aliou Dembaydi lambal jomajo isaga Mamadou Bocar Moussa Bocar ɗum noon ko ɗo tigui hankkadini ala no mbatten so wona gudden yewtere nde gorko gawlo min mbima Allah jarama a jarama nde wonnoon ɗiɗo kolli baɗɗi fayida dartinoji kadi neɗɗagal dimagu foof saabu eɗen gandi leeɓi ɗi wiyete ko mayɗi kaaloji mawɗi mandano wiyete mayɗi yewtoɓe wuurɓe ko noon de ɓoggi mayɓe walla mbiyen hoddu ko neɗɗo mayɗo jewtowo ɓurɗo saabu eɗen gandi ko nguru nagge en nguruji ɗi gandanɗa hoorema ene maayi kono noon yewtirta wuurɓe ɗum noon en beltani momo e hoddu makko wandu fayida vraiment hoddu ndu ne weeli ne waɗi fayida duusi en ha ala ɗo haali min mbima Seydi Mbaye lelɗo en calmini dendagal Sinthiou Bamɓe kala e inde ma kono noon en calmini dendagal sebbe horkojere kala kono noon en jejjitta kadi Dawda Kume en calmini ko wayno sebbe Janjoli Satek Siloye Ndiaye kala sabu eɗen gandi leeɓi mabɓe ɗe memeɗo te soɓe jii oɗo gorko tan han gandi mi cikkata machallah beele mo o foof ardi ɗum noon Amadou Dieng ko gorko ceɗɗo kadi ceɗaɗo jontaɗo e nder saaha mum sikkela Farba Saly
so tawi min mbima tan konngol ma cakkitol tan ngal gandanɗa hoore ma juurani holko mbaynortoɗa rendo ngol min mbima bisimilla ma ɗum noon yo Allah hokku en tawede altine garo taw ko yewtere men jillu inchallah kongolam cakkitingol ko Allah jarama jarama e noddago ngo no mbirumi ni nde wonno so tawi aɗa eto waɗande leñol hunde sa noddama eɗo leñol yiyete nodduɗomo ala gable mum minen min ngala gable mum wonino saaha ɓennunoɗo Allah rokkano en opportunité ji mbaɗi ni ko mbawɗa gandal ko fof gandal ma haɗata koye diwan walla e wuuro hande a jooɗoto ɗo aɗa faccira gandal ma tacca frontiére uji tawa dillani ɗo gonɗa ɗo kalɗo ɗum kullo woni heɗo naftoro welto kala koɓe dañi hen komin mbawi hebde hen ko fof oɗon keeɓa hen ko ɓuuri emin mbiya on ɗo jabɓuɗon teddo mon ɗo yo Allah yettir amin holko saabi sen jooɗima ɗiɗo palatuji ɗen kaala haala Cheikh Oumar en koɓe yimɓe ɓe malorto ɗen kala ɗo jooɗiɗen e ɗiɗo palatuji kaalen yimɓe men mawɓe ɓe duwoɗen e barke mabɓe mawɓe men ɓe duwotono koye barke mabɓe ha keɓden ko keɓɗen ko wadden duyuma e barke waliyaɓe men yo Allah naw galle o yeeso amin amin min calmini min juurima min calmini leñol ngol fof emin mbiya cukagu ngu kalifa mabɓe Allah koye mabɓe neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri hoore muɗum yo Allah renanen fof allahumma salli ala seydina ɗum ɗon ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe arti to wonno ala to yaano en beltinimomo kanko Demba Saly Seck nde wonnoon nde nodduɗenmo nde o weɓni te kadi o andini en tigui ala ko woni darde makko ala ko woni haaju makko so wona dusodirde e leñol ngol e ɗoftodirde kadi e leñol ngol ɗum noon to kalɗen galle Cheikh Oumar en calmini ceerno men Mountaga Tall walla mbiyen ceerno Mountaga Seydou Tall en calmini ceerno makki e Ramatoulaye e dendagal famille Tall fof hay goto en gaccani caggal ko wona ɗum ko Kadia acca Kadia Sada Hammadi hande mi wima o asko tan diwata ɗo henne ɗum ɗon musidɓe tedduɓe bandiraɓe korsuɓe ha lawol gongol so tawi jewɗe ñawi